Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗen noon, haray Ustaaji Mbaya noon ko ɗo woni hattude, kono haray kala marɗo lanndal, mo waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61. Wiye ɓe lanndo, Ustaaji njaabano e mbir wo ko Allah lanɗon taaginani ɓe. Inchallah, haray lan udditande adiiɓe ɓen lanndaade ɗo. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Naam, haray Ustaaji no jelti en ɗo. A Ustaz, acca kere, parce que min ko lanndal mi marɗo quoi. Ko yowiti si tawi on tigi no faala juulugol ni, si tawi on tigi no faalagol ni jemma naafa. Parce que ila nani wo witriji ɗiɗi juuletaake nder jemma o. Maintenant, ko mum pa, si tawi ko on tigi accu naafida, juulude witro e naafugol ngol, ka ko on tigi juulu safi witro si waalo, après si mum ko je jemma kadi naafa. Aray ɗon, si tawi o tii no woni yaqiin, o fellitay won ɗon no hara mo ɓuri e jiccinde tama o wonde o waaway immaade o naafa, haray ko ɓuri moƴƴude ko yo o immo o naafa jemma haa o gayna, on tuma o juula sappe e witiri, hara ko ɗum ɗon o sakkiti juulude e nder jemma on. Sabu honɗum? Ari e hadiis ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ij'alu akhira salatikum bil layli witran." Yani waɗee sakkitoode e julde mon nden e nder jemma on hara ko witri. Donc ɓe maaki hadiisi goo, "Salatu rajuli, salatu layli masna masna, fa idha khafa alaykum subha, fa idha khafa ahadukum subha, falyusalli wahidan, falyutir bihi," aw kama qal. Ɓe maaki julde jemma ko ɗiɗi ɗiɗi. Haa si o tii hulita fajiri on ma suba on taw mo, o gaynaali julde haray ko yo waɗu wootere, o waɗa nden non witri makko. Donc, amma non si tawi o tii o tanjinaaki o waaway finoyde, haray himo waawi juulde sappe e witri on, o waalo o ɗaano. Si Allah hoddiri o waawi finoyde, himo waawi naafude yeru wo ko o faalaa ella wo alaa e muuɗum, ko woni haray o juulitataa witri hannde kay. Sabu honno Nelaaɗo maaki, "La witraani fi laylatin waahidi," witriije ɗiɗi alaa e nder jemma gooto. Haray o tii juulitoytaa witri hannde kay ɓaawo o naafude. Haray wallahu alam. Assalamu aleykum. Naam, ya Wa aleykum salam. Fermi micro. On njaaraama de, Ustaz, en alaa to. Eyi, yettude Allah, eɗon e jam? Eyi, alhamdulillah, moodi on njaaraama yewtere nden albarka, ko woɓɓe lanndii lan ɗo. Eyi. Haray yo woɓɓe yawno e saare goo tawi hiɓe doginde. Naam. Awa kawrondiri non e ɗum ɗon he ɓaawo hoggo heɓi ɓe, ɓe yehi non ɓe yuusi, kono ɓe arti ka suudu, ɓe salligi, ɓe juuli, ɓe yeggiti e laɓɓintinagol de plus, haray ɓe lanndi wo si tawi julde maɓɓe nden no selli. E si tawi ɓe duwa fuɗɗitaade nden julde maɓɓe. Haray noone laɓɓintinagol ngol, no ko laɓɓintinorte ka ɗuma ko ɓuri e sellude kon, ko kaaki, ma kaaƴe, ma kaydi, ma ndiyan. Kala ko oti laɓɓintinori e ɗum ɗo, haray no waawi mo yonde. Si ko honɗum non ɓuri moƴƴude, ko oti gollitira ndiyan ɗan. Si tawi ɗi fow ɗi heɓodii, haray oti gollitir kaydi ndin taho, so waɗa ndiyan ɗan. Amma wano ka buruure, wano ma nokkeeli goo, haray ko kaaki, ɓe yimɓe ɓuri anndude ma kaaƴe. Amma noon, so tawi ko wano no yi'irɗon ɗo ni, so tawi oti laɓɓintinori kaydiiji ɗin haa moƴƴi, haray himo waawi juulirde ɗum ɗon si tawi o heɓaali ndiyan. Amma noon, si tawi ndiyan ɗan no woodi, ko si oti laɓɓintinori kaydiiji ɗin, ɓaawo ɗum ɗon o laɓɓintinora ndiyan ɗan, haray ko ɗum ɗon woni ko ɓuri e moƴƴude kon. Si tawi le kadi kaydiiji ɗin alaa, ndiyan ɗan no yona, si ndiyan alaa, kaydiiji ɗin no yona. Haray ko ɗon julde maɓɓe nden, haray ko ɗon no selli. O jaaraama buy albarka, Allah waɗa joddi aljanna. Amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama Sali Hoore Kileya. Naam, Usay no jenti on ɗo. Ustaz Jakite. Naam. Hayyakumullah. Eyi jam? Eyi, yettude Allah boy, no alaa toon? Alhamdulillah, min aɗa waɗi joddi ni joddi aljanna. Mi heɓaari feere jentagol hari ko min seteeɓe, kono min tawi yo min jento ke question réponse au moins. Haray tori subhanahu wa ta'ala, a wiɗu baraji ɗi. Amin ya rabbi. Jooni ɗo waawi lanndaade ko lantuɗo ko jooni ɗo yara woɓɓe no habbi. Non, ko jarnugol on haray min acciti kadi ligne o. Salamu aleykum. Ah, ok. Awa gasi Allah alaa moodi on jaaraama, yo Allah weltano en fof ya rabbi, jaɓana en dewe men ɗe. On jaaraama, albarka mum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. E numéro mo sakkitori ko 07 32. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyo, on jaaraama, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Amin ya rabbi. Haray lanndal ngal ko yowiti ko ka baŋŋe julde, si kala na ɗum ɗo woni mawdu on hannde. Ella alaa. Eyi, minen ka min gollata toon, wonde haray ɓe ɓittinani men moƴƴa. Jooni noon min maskay ka hoore paɗe, est-ce que no dagano on tigi so maski ka hoore paɗe, ittugol paɗe ɗen o juula walla ko yo juuludu e paɗe ɗen? Ko ɓuri moƴƴude si woti maski ka hoore paɗe, haray ko yo juulidu e paɗe ɗen. Jooni noon haray karamokooɓe goo no yaari wonde so tawi oti maski, o itti paɗe ɗen, haray maski o, haray ko maski ko moƴƴi, haray ko yo yahu o fuɗɗito salligi on kadi. O salligo haa o gayna. No woodi noon wi'uɓe o, si oti maski e hoore paɗe ɗen, haray hay so itti paɗe ɗen, haray himo waawi juulirde teppe makko ɗen. Kono noon tabitaali wonde Nelaaɗo waɗi ɗum noon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honɗum ɓe waɗi, ko ɓuri sellude ko yi'aa kon ɓe waɗi, ko wonde si ɓe salligike, ɓe wattike paɗe maɓɓe ɗen, ɓe maskay hoore majje, ɓe juulira e majje kadi. Donc haray ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni hadisaaji ɓurɗi sellude ko yi'aa kon wonde Nelaaɗo, ko tabiti ko wonde Nelaaɗo warri noon. Amma yaaru ɓen ko seeɗa ɓe yaari wonde o tawi hay si itti paɗe ɗen mo waawi juulde wonde ittugol paɗe ɗen tawaaka e ko bonnata masku on kon. Kono haray ɓay ɓe maaki da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, terto kala ko sikkintinma yaha ka sikkitaaki ɗon, haray ko ɓuri moƴƴude ko juuludugol e paɗe ɗen. Awa, on jaaraama, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amin ya rabbi. E jiyo goreejo maɓɓe, haray mo ɓe woni yewtude fii Islaamu, haray noon jooni jiyon fuɗɗi tinnaade moƴƴa, kono jiyon ko golloowo ka labtaani, ko ɗumaajo comptable jo ton. O jooni noon, ɓe waɗay réunion ka kamɓe docteur ɓe ɓen ton, anndugol patient ko njelo naati, ko njelo yalti. Jooni noon on ɗon o salmondiray kene e worɓe. Jooni noon o inni won tawi salmondirgol e gorko si tawi ɗum ɗon no bonna salligi. Ɗum ɗon tawaaka e liste bonnooji salligi ɗin ka Imam Malik. Ka mazhab ɗo, mazhabuji ɗi no yahi serti. Ko mazhabu Imamu Abi Hanifa on tun wi'i wonde si gorko janano salmondiri e sonnaajo janano, haray salligi makko boni. Sabu honɗum, Allah on ko daalika ko firugol aaya arɗon ko Suratu Nisaa'i, aw lamastumun nisaa, ko ɗon kamɓe, ko ɗon yeddotiral ngal ari. Woɓɓe firi, aw lamastumun nisaa, ma haray ɗon memindiri e sonnaaɓe, woɓɓe yi'i wonde meminde, woɓɓe firiri aaya on, wonde ko si tawi tun hara oti yiide e sonnaajo on ka mbalndi woni haray salligi makko boni, maa si ɓe aru nunnondirde hunnduko e hunnduko, woni haray salligi on boni. Amma si ko junngo e junngo, maa balawal e balawal, haray ɗum ɗon maa ɓe piyondiri ni e hoore laawol, maa ɗum hay si ɓe memindiri hara naa e faandunde, maa hay si ko e faandunde si tawi naa ko ko lintuɗen ɗo, haray salligi maɓɓe bonaali. Jooni noon, Imam Abu Hanifa kañum wi'i haray salligi on boni, hay si ko kollum makko kun o memindira, ko kollum e kollum memindiri, maa ɓe salmondir tun, haray salligi on boni. Jooni noon haray mazhab ɓurɗo lollude mo enen yaarɗen on ko e mazhab Imam Malikiya avant tout d'abord, parce que enen wontirɓe hirnaange Afrique fof muɗum ko e mazhab Imam Malik. Donc haray ka mazhab Imam Malik haray ɗon salligi makko on bonaali. Ko woni noon haray en anndintinay ɗon huunde wootere, haray ɗum ɗon tawaaka e piiji yamiraaɗi. Ɗum ɗon no tawaa e piiji ɓuraaɗi haɗeede rentine yo gorko janano salmin sonnaajo janano. Maa yo sonnaajo janano te o pas salmina gorko janano. No metti noon fii, parce que enen hiɗen jarribora argol jooɗo e ɗee leyɗe, haray no hulɓinii haa kono kan en maraa haa laawol hay nokku a heɓataa karamokoojo daginanayɗo ma wonde gorko janano e sonnaajo janano no waawi salmondirde hara no selli ella alaa e muɗum. Donc haray kala tawɗo no jogii tawhiidu iman selluɗo, haray waawataa daginde ɗum ɗon, ɗum ɗon tun mi anndintinta. Amma noon haray si waɗii salligi boni e si bonaali ɗum ko ñaawoore feereere. Donc haray ɗum ɗon ko ka fiqhu Imam Malik haray salligi on bonaali. Naam. Awa, on jaaraama Oustaz. Jooni mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Wa aleykum salam. On ngi jam? Eyi, nalaa toon. Machallah. Min mi tawaaka bayana mo ko lamma ɗo lanndal. Awa. Awa. Ko honɗum wasiyotoɗon menen ɓe sukaaɓe meɗen jarribora yiɗugol heeferaaɓe joueur ɓe ɓen. A yi'ay meɗen yiɗa joueur ɓe ɓen haa jammito innde mum nde, woɓɓe ɓen hara ko Mouhamed wiyetee, sanza innde mum nde, wi jammito Messi walla Ronaldo, jammito sukaaɓe innde. Ko honɗum wasiyotoɗon men e sukaaɓe ɗin piiji ɗon? Haray ko waajotoɗen ɓen ɗon ko yo ɓe accu. Sabu honɗum ɗum nafataa ɓe hay fus. Ɗum ɗon nafataa ɓe hay huunde, jammitagol innde joueur jo footballeur jo. Ɗum nafataa ɓe hay huunde. Anndi yimɓe ɓen ko honɗum woni senndindiraali, ko huunde welande neɗɗo e huunde nafaynde mo. Donc, bani Aadama ko moƴƴani mo ko yo jokku ko nafata mo kon, naa yo jokku ko welata mo kon. Allah daali ka Qur'an, "Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." No heewi ka goɗɗo yiɗata huunde hara ko nde bone wonande mo, no heewi ka goɗɗo añata huunde hara ko nde moƴƴere wonande mo. Donc haray ari hadis Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." E riwaya goo, "Hushira ma'ahum." Kala nanndindiniiɗo yimɓe haray o jeyaama e maɓɓe. Donc haray nanndindinnagol non e ɓe yimɓe tawɓe hara ko heeferaaɓe, ɓe anndaa diina, anndaa hay huunde ko yowndiri e diina, hara hay ɓen ɓe woni wartaade fii mum anndaa hay himo woodaa ka aduna ɗoo. Donc haray ɗum ko tewagol pas ɗayna hoore mum, non jokka mbeleeɗe wonki, ke tawata hara Allah on daaliino ɗo o, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Gomɗii malaama on laɓɓinɗo wonki mum, gomɗii najii on silɗo wonki mum e bakkaatu. Donc haray ɗum ɗon ko yamirten ɓen ɗon ko yo ɓe accu waɗugol sugu ɗin piiji, yo ɓe eto, ɓe yiɗa sahaaba ɓen, ɓe yiɗa Nelaaɗo on, ɓe nanndindinno e Nelaaɗo on, ɓe nanndindinno e wuurdunooɓe e Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, ɓe nanndindinno e moƴƴuɓe iwtirɓe ɓaawo Nelaaɗo, jokki laawol ngol Nelaaɗo rewi e muuɗum ngol, rewiri Allah no Nelaaɗo rewiri Allah non, haa ka wonɗen ɗoo ɓen no woodaa, ɓe luttay kadi, ɓe lannataa, ɓe mulataa haa ñande darngal darii, ko keeferaaku ngun ɗuuɗi e hoore leydi ndin woo, a taway wiyeteende nden firqatu naajiya, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴi e mum walluriɓe ɓen e jokkugol Nelaaɗo on, ɓen ɗon fii maɓɓe mulataa haa ñande darngal darii, yo ɓe eto, ɓe yiɗa ɓen ɗon, ɓe nanndindinno e ɓen ɗon. Ko ɗum ɗon nafata ɓe ka aduna maɓɓe, ka laakara maɓɓe, hara ɓe jokkaali mbeleeɗe wonkin e jiño, e fija jala e weli e foti e jokkugol ɓen ɓe lintuɗon ɗon, haray ko ɗum ɗon woni ko yamirten ɓe yo ɓe waɗu, haray hiɗen toro Allah arsuku ɓe jaɓugol. Naam. Naam, Allah ferme micro ɓee ɗo, ɓay no bruit on no toon seeɗa. On faami ɗon ko ɓe jaabi? Eyi, mi faami, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Amin. Naam, Oustaz, ɗo mi udditan woɓɓe ɗo, kadare woɓɓe kadi hino nellan ɗo, oɗo ko sagata étudiant, jom sikka français o woni. O inni wo ko étudiant jo ko ɓe woni ɗon, o inni koye foyer ɓe woni, ko non o wowliri, mi lanndike mo si ko centre makko woni ɗo, o inni koye foyer ɓe woni. Wo toon ɓe anndanay ɓe nder kene, wo hara no jilli gelatine, kono hara ɓe waawataa anndude, parce que ɗon ɓe préparé woni ɓe adda kene, si ɓe lanndike ɓeya wowlantaa ɓe kene non, woɓɓe no toon wowlay, woɓɓe non wowlataa. Wo ko honno Hara no jilli honɗum? Gelatine on. Gelatine ko honɗum woni ɗum? Ɗum ɗon ko e kose ittete, mi sikko fay fay kose ɓe moƴƴinta ɗum. Haray no jilli ka dessert ji wo. Kene non haray ɓe waawataa faamude e fii mum. E kadi wo wona gerto on ni ton, haray ɓe mara mbuuɗi ko ɓe yaha, ɓe iwa ko ɓe won ɗon, sikkere ka sera ɓe woni wo ɓe yaha ko woɗɗi soodoygol. Jooni non gerto wonɓe ɓen ton haray hirsiraaka bismillaahi. O, e ɗum ɗon kadi, kadi wo ko fii honɗum Allah harminani kose. Ko ni o lanndori, wo mo faala anndude, mo anndi kose no harmi wo kono si tawi sabu mum no woodi. Jooni mi attora ko attorɗon kon haray fii ko yowndiri e ñaamugol piiji ɗi tawata ɗin hara no jilɗi, ɗum ɗon ko huunde nde tawata hara julɗo no haani rentaade e muuɗum. Sabu honɗum, hadiiseeji buy arii sifiiɗe fii muuɗum e aayeeje buy arii ka Alqur'aana sifiiɗe fii muuɗum. Wano so en ndaarii e deftere hadiise nde buy anndi, anndiraande wiyeede Al Arba'una Nawawi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, "Da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka." Terto kala ko sikkintinma, yaha ka sikkitaaki ɗon. E hadiis goo, Nelaaɗo on maaki, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdi." Nelaaɗo on maaki, sallallahu alaihi wasallam, awa piiji dagiiɗi ɗin fof no ɓanginaa, sikke wo alaa e majji. Piiji harmuɗi ɗin kadi fof no ɓanginaa, sikke alaa e majji. Jooni non piiji goo no hakkunde ɗon jilɓuɗi, ɗi ɓanginaaka si ko dagiiɗi kaa si ko harmuɗi. Ɓe maaki non kala on reeniiɗo e piiji jilɓuɗi ɗin, tawa hara no jilɓani mo si no dagii e si no harmi. Donc kala reeniiɗo e ɗin ɗon, haray o danndii diina makko kan. Kala tewiiɗo pasi yanoyi e piiji jilɓuɗi ɗin, haray o yanoyi ka harmi ɗon. No ko hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo ko Arba'una Nawawi, mo e defte hadiis buy, tentinii hadiisaaji yaaruɗi ɗin e fii telen senngo fiqhu, e ko dagii e ko harmi. Donc haray ɗum ɗon ko non ko ɓuri moƴƴude ko yo ooti terto o woɗɗito e nanndallooji ɗin fas, o yaha ka o felliti ɗon ɗen haray nanndana mo. Jooni non no sattani jarribaraaɗo arugol e ɗee leyɗe wano Europe ɗoo, haray ɗum ɗon no satti moƴƴa wano wonɓe e centre ji, maa wonɓe no wirni e foyer ji, maa ɗum fayɓe arayɓe ɗo hara ko mineur e nokkeeli ka ɓen naɓete. Donc haray no metti fii haa hay wonɓe e cuuɗi muuɗum tawata hara heɓugol ma restaurant halal, ma boucherie halal no sattani ɓe. Ɗum ɗon no jarriboraa ɗum ɗon, kono ooti ɗoo ko yo eto haa o tawata hara ko yeru haa ka o hatti waawude ɗon hara o reenike e muuɗum. Lutta kan emba ko o mara feere kon. Ɗum ɗon haray ko Allah on anndi si yaafoto mo, in sha'a adhabahu wa in sha'a ghafara lahu. Si Allah no yiɗi yaafoo mo, si Allah no yiɗi lettira mo. Kono haray si Allah on ɗon lettiroyi mo ɗum, o wiyata Allah tooñi mo, haray ko nunɗal Allah lettiri mo. Si Allah yaafike mo, haray ko yurmeende Allah, Allah on yaafori mo. Sabu honɗum? Ko kanko woni reenaaki ila law, o wiyata o annda. Ɗum ɗon ko telen senngo ka fii hakkunde ka dagiiɗe e ka harmuɗe. Amma ko fii honɗum Allah on harminani kose, haray Allah on ko fa'aalun lima yuridu, ko huuwoowo kala ko o faalaa. Ko o lanndetee ko honno o warri, kono o lanndetaake ko fii honɗum o waɗani. Donc, piiji dagiiɗi ɗin ka Alqur'aana fop, d'ailleurs, lasli piiji ɗin ko dagagol. Ko si goɗɗum arii tindini harmugol ɗi, si ɗi harma. Masalan, mi jonna misal, piiji ɗin fop taho ka hoore leydi ɗoo ɗen, ko daganiiɗi banii Aadama. Haa ittitaa non piiji harmuɗi ɗin non lintaa. Wi'aa jooni ko woni ñaametaake ko ɗum ɗo, hurrima alaykumul maytatu waddamu wa lahmal khinzir wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu. No anndirɗen no aayeeje ɗe soggi ɗon soggande juutunde ka Suratul Maa'ida. Donc haray ɗin ɗon no yaari non. E ka Nelaaɗo maaki ɗum, qul ta'alaw atlu ma harrama alaykum rabbukum ka Suratul An'am ka takkol annoode. Ko piiji harmuɗi ɗin woni ko lintaa. Amma dagiiɗi ɗin, ɗin ɗon waawataa ko lintaade. Kala non ko naataali e liste harmuɗi ɗin, haray ko ka dagiiɗi tawaa. Jooni non ko fii honɗum kose harminaa, sakkitoorun ɗoo nden woodi ɗaɓɓituɓe haa ndaari tawi koseeji ɗin, teewu majji on no ɓattii nanndugol e teewu banii Aadama. Sabu honɗum? Rythme ngurndan majji on e rythme ngurndan banii Aadama no nanndi, e kadi teewu majji on, honno wiyetee, ɗum honno, nawnaaje ko heewi kon ko nanngata yimɓe ɓen, ko sugu ɗin tigi nawnaaje nanngata haray koseeji ɗin. Donc haray ɗum ɗoo fof muɗum ko scientifique ɓe ɗaɓɓitay ɓe, waɗay ɓe recherche e piiji ɗin, ko ɗum ɗon ɓe yiiti. Sabu honɗum? Hay fus alaa huunde nde Qur'aana haɗi en, tawa hara lorra men alaa ton. Alaa hay fus ko Qur'aana yamirta en, tawa hara nafa meɗen alaa ton. Ko yamiraɗen kon fof, a taway nafa men no nder ton. Ƴetten exemple wano hoorugol. Allah yamiraali en hooru tun fii lettugol wonkiiji men ɗin. Ko fii ɓay korka kan no wondi e cellal, telen ka senngo aduna, sans compter baraaji ɗin. Hara fii haala baraaji wowlaaka taw few ma naatiregol e dambugal wiyeteengal Rayyaana ka alijanna mo hoori suumayee. Telen ka senngo aduna taw korka kan no wondi e cellal. Telen ka senngo aduna, julde nden no wondi e fowtere e yuɓɓangol neɗɗo bani Aadama programme makko on. Telen ka senngo aduna, ittugol zakka on, no maanaa mum on no faamoo. Donc haray ko wallitagol tampuɓe ɓen e wonugol moƴƴo e ɗuytugol discrimination hakkunde yimɓe ɓen. Bon, piiji haɗaaɗi ɗin kadi fof, so a rentike a taway ko ɗi haɗiraa kon, haray lorra no nder ton. Ko ɗum si Allah haɗi, wano beere, ko ɓay bonnay haqqille, wano e wujjugol, ko ɓay no wondi e lorra, wano waɗugol zina, ko ɓay bonnay dambe yimɓe ɓen. Ka maqasidu sharia, si en ndaarii en taway piiji ɗin fof muɗum haɗaaɗi ɗin, no woodi cause, no woodi lorra ko ɗi haɗiraa, yamiraaɗi ɗin, no woodi piiji ko ɗi yamiriraa. Jooni non, ɗum ɗon no waali feere. No woodi piiji goo no ton haɗaaɗi ɗi banii Aadama on waawaali humpitaade ko fii honɗum ɗin haɗiraa. No woodi yamiraaɗi ɗi tawata hara banii Aadama e haqqille makko raɓɓuɗo ɗen o waawaali anndude ko fii honɗum ɗi yamiraa. Masalan, wano taamagol. Jooni en wi'ii, salligagol no waawi wonde bon. Salligagol, haqqille banii Aadama no kapta ɗon seeɗa, faama wonde ko fii o hewtii juula hara mo laaɓi, tawa o tawi hara juuɗe ɗen no tuuni, maa tawa o naatu ka juulirde hara koyɗe makko ɗen no waɗi nduggu. Ɗon hiɗen faami salligii on, hay si tawii naa fii baraaji wonaa wooleede, laaɓal no nder ton. Jooni taamagol non. Taamagol ko contraire ko banii Aadama faamata kon. Sabu no ko wi'etenoo ɗoo, ko haqqille ɗen fewtiraynoo ɗon, ko si banii Aadama o maraa ndiyan ko salligora. Jooni awa yo honku juuɗe makko ɗen, o honka nduggu ngu woni e makko kon. Kono tawi naa ɗum ɗon, ko yo ƴettu juuɗe makko ɗen, o wallina ka leydi. Est-ce que taamagol no waawi laɓɓinde banii Aadama, hara ko laaɓal so'eteengal? Bala, waawaa laɓɓinde. Ko laaɓal maanaayankowal ngal taamamuyee on laɓɓinta. Donc, taamamuyee on ko dewal ngal maanaa mum anndaaka. Awa ko wano non kay no woodi piiji ɗi haɗaɗen ɗi en anndaa maanaa muuɗum. Donc haray no waawi hara haɗugol kose on ko ɗon naatori, no waawi wonde kadi hara ko ko scientifique ɓe ɓen ɗaɓɓiti kon, ɓe yii piiji buy ton, nde wano en ndaari e ka Mu'jizatul Qur'an, woɓɓe ƴetti taƴi huyre kosewi, wallini ɗaaɗen, ɓe ƴetti koka ɓe hibbi e muuɗum, tawi woni ɗon ɗen sagara, tawi kose on, tawi teewu kose on o wa'ino wa kemmu. Ko ɗum ko kose pet waawi wa'ude non. So ɗon faala on, kamɓe tigi ɓe yahu ɓe esaya ɓe ndaara, ɓe ƴetta hoyre kose ɓe wallina, ɓe ƴetta koka ɓe wancina hoore mum, ɓe ndaara ko no teewu ngu waata. Donc haray Allah haɗataa en huunde nde tawata hara lorra alaa e muuɗum, haray ko ɗum ɗo marɗen ko yewten e fii kose on, wallahu a'lam. Salamu aleykum. Naam, Ustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, ɓe ko numéro mum sakkitori ko 14 93. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jam, hiire jam? An hiire jam, na laato? Alhamdulillah. Salamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na laato? Alhamdulillah, mon ton jaaraama, yo Allah ɗum yetti aljanna. Amin, onon kay on jaaraama buy, albarka mo. Yo Allah ɓannu men faamu ko faamuɗon ɗon kon, kono, he, alhamdulillah, nani. E haray lanndal ko mi faala lannditaade kon ka yowondiri ka julde, kono ko fii hoyɗuɗo e seeɗa, surtout koye wano azkarji waɗeteeɗi, si on tigi salmini, ko si tawi on tigi jikri, so waɗa ɗi ka o jikray tan, so waɗa ɗi e ka sujuudu kadi, sujjugol ngol haray o du'a ko mi ka Hisnul Muslim, e so on tigi subhana rabbiyal a'la, subbuhul quddus, rabbul malaikati war ruhu, si tawi on ɗon ɗo no du'a ɓeydeede, wona problème, haray ko On ɗon no waawa ɓeydeede. E riwayaaji buy, o anndi enen ka fiqhu Imam Malik, ko anndunoɗen ko subhana rabbiyal azim, e ɗaɗen subhana rabbiyal a'la. Woɓɓe watta wa bihamdihi, wa bihamdihi ko nokku ngootu pettaari ka deftere wiyeteende fiqhu sunna, imo addi ɗon ɗen konngol karamokoojo gooto, wattuɗo subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Amma ko ari kon ka Sahihul Bukhari, e ka Muslim, e ka Musnad Imam Ahmad, e ka Tirmidhi, Abu Dawuda, ɓen ɗon ɓe wattaali subhana rabbiyal azim wa bihamdihi on. Ko ka subhana rabbiyal azim ɓe hatti ka ruku, e subhana rabbiyal a'la ka sujudu. Jooni non, ko honde tuma ɗum waɗete, yani ko lanndal mon ngal ko honɗum o ti janngata ɓaawo o salminde? Ko honɗum si ko ɓaawo jikkirde 33 on, si o watta azkar on ka ko ado ɗum? Haray ko honɗum o ti waɗata ko ni, no o ti salminira assalamu aleykum wa rahmatullahi ɗiɗaɓo on, o attoto hikkinde ɗon taw ko astaghfirullah, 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 laabi tati. So gayni ɗum ɗon, o watta ɗon allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. O watta ɗon la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. So gayni ɗum ɗon, o watta ɗon la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun, la hawla wala quwwata illa billah. So gayni ɗum ɗon non, o ɓanna jikiriwol ngol, tawi ko mo wata kontirde juuɗe ɗen. Tawi ko waawɗo kontirde juuɗe ɗen, o konta juuɗe makko ɗen, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Donc haray so gayni ɗum ɗon, woɓɓe no ko on tuma wattoyta ɗon la ilaha illallah mukhlisina lahu din walaw karihal kafirun, woɓɓe ko ado ɗum ɗon. So gayni ɗum ɗon, o watta ɗon non ayatal kursiyu, e naasi, e qul huwallahu, e naasi, e falaqi, ka kala nde wootere wootere, si wonaa ka subaha e ka futuro. Ka subaha e ka futuro ɗon o waɗa ka kala laabi tati tati. So gayni ɗum ɗon hannde kay no mo waawi wattude ɗon en du'aaji yeru woɗi o faala, ɗi e yeru woɗi o hunji, e no mariri tan wo. Haray ko ni o ti gerata. Ok, on jaaraama, albarka. Yo Allah on waɗa on njetti aljanna. Amin ya rabbi. Naam, min udditanii ɓe numéro mum sakkitiri ko 93 93 08. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, miɗo mari ɗo lanndal ko fii ka ɗuytugol julde si goɗɗo yehii ni koɗu. Mi waɗii nde wootere, mi yehii, si tawi woni ko min woni e juulude min tun, mi ɗuyta ka darɗe ɗuyteteeɗe ɗen. Kono si tawi woni hara ko julde jama, hara ko duhiiɓe woni men e julnude, ɗon on mi timmina. Jooni noon, haray ko ɗon noon waɗi lan jibi liɓi, haray mi faala yon faljitan ɗon, si tawi woni haray ɗon no moƴƴiri noon, e si tawi no woodi ko mi duwa wattitaade e mum, yoɓɓutude awa, e si tawi ɗon haray no timmi. Ɗon haray no, kono timmi, kono fiqhu on wiiri noon warruɗon. So tawi woni wonɗo e fetoyaagal, ko kanko woni juulande hoore makko, kono warruɗon noon, hooti ko yo ɗuytu nayi nayiije ɗen fof o waɗa ɗiɗi ɗi. Amma si tawi noon haray woɓɓe julniimo, ɗon ɓay o waawataa salminde imaamu on salmina, ɗon haray ko yo juulude e maɓɓe haa o timmina. So wara ko worɓe tun kan, o tino waawi siñalude, o ɓanginana ɓe wonde haray min ko e hoore laawol mi woni, jooni accee min mi julna en, fii yo mi hetto haqqe an, on mi juula ɗiɗi, mi salmina, ɗon immo ɗon addon ɗeya ɗiɗiiji hedditiiɗe. Kono ɓay haray ka julde, karamokooɓe wi'ay sahibul bayti awla fi baytihi, sa yahi ko ɗum ka goɗɗo ko ɓuri moƴƴude ko jooma suudu ndun o julna, si wonaa hara o yaanu o okki ɓeeɗa, haray ko ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon telen sengu, ko telen sengu ka worɓe ɓen. Amma onon no waruɗon ɗo ni, haray ko non tigi woni warrete, haray no moƴƴi, haray ko non gerdete. Naam, on jaaraama, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin ya rabbi. Wa aleykum salam. Haray ɓe numéro woni ko 09 27. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On yeeyi jam, Oustaz en? Mi nala toon. Eyi. E miɗo mari ɗo lanndal kono honno yowaaki hannde e bayana on ɗo. Awa, gasi en laala. Ah, ko honno ko ɗo anndi ko fii ɓe iwooɓe Makka, haray wonde woɓɓe maɓɓe toon no mari fere. Jooni noon si tawi on tigi iwi toon ari hara woɓɓe honno yuɓɓay mbuuɗi ni, adda conci, adda kore e maaro e foññe, ɗin ɗon piiji fof ɓe ara ɓe honno ɓe nuurana ɓe. Si tawi on tigi no mari groupe, hara groupe uji ɗin fof aray adda mbuuɗi ɗumanno. Mi faala anndude si tawi hara ɗum ɗon hino dagi. Hara ko fii waɗugol honno mbi woni addude ɗum? Ɓe na fii haray on tigi no iwi Makka, hiɓe ari honno hiwragol mo. Ɓe adda ɗin piiji ɗon. Ɗum ɗon fayda jooni yahiino haa woni moƴƴa. Sabu honɗum on anndi bidaa ko seeɗa seeɗa fuɗɗorta. Si yahugol pellet sikke wo alaa, immagol yaha hiwroyo musiɗɗo mum iwɗo voyage, arti. Haray ella alaa no moƴƴi haa hay si naa déjà iwɗo voyage. Si tawi ko wonɗo ka muuɗum, goɗɗo ko déplacé to immo yaha hiwroyagol musiɗɗo mum, haray no moƴƴi haa baraaji no e muuɗum, si tawi oti ko fii Alla waɗiri. Teentini noon si ko yahuɗo voyage arti, haray oti immi yahi hiwroyi mo fii ɓe wayrindiri, ella alaa e muuɗum. Donc hajju on no naaturi ɗon. Kono noone no wonaa warreede noon e nokkeeli buy ka meeɗen, teentini enen ɓe Fulɓe maa min nayi Guinée en, haray no ko piiji lunndiiɗi sariya on ukkitike toon haa jooni ko waawete wi'ude ko moƴƴa. Sabu honɗum en yi'ii jooni hay wonɓe iwde Makka arta ɗo tawa ko bee soobii ño'ee, tawa woɓɓe ko yo ño'an ɓe soobii yaha jaɓɓoyoo ɓe ka aéroport, maa ɗum adda jaɓɓora ɓe ka dambugal weƴƴita tapis rouge, ay nayi ko jomba woni artude. Maa ɗum woɓɓe arto bee ɓa yehi Makka arti ko bee nagge hirsee tun, ko bee jamaa mooɓee nagge hirsee, sadaka waɗee, maa dammi hirsee, Qur'aana janngee, ñaameteeji defee no feere woodiri woo, welnuru wii waɗee. Haray ɗum ɗon no lunndii sariya on. Nelaaɗo on waɗaali ɗum, sahaabaaɓe ɓen waɗaali, taabiina en waɗaali, moƴƴuɓe feƴƴinooɓe ɓen fof hay gooto waɗaali ɗum. Sabu honɗum yahugol hajju arta wonande mo Alla farli marɗo feere, on maraa baraaji ɓuri yahuɗo ka juulirde juuloy fanaa maa alansara arte. Ɓe fof ko farilla ɓe totti. Donc si goɗɗo ɗo marɗo moyen immike ɗo yahi Makka hajjoyi arti, goɗɗo mo maraa moyen mo hajju waɗɗaaki immike yahi ka juulirde juuloy fanaa arti, ɓe fotti ka suudu, ɓe fota tek baraaji. Ɓe fof maɓɓe ko bakkaatu ɓe ɓooroyi, ɓe ɗaɓɓi baraaji. Donc oɗa ko farilla totti, oɗa kay ko farilla totti. Donc ta en tiiɗin piiji ɗin haa feƴƴita. No anndaa kan no woodi karamokooɓe wi'uɓe wonde waɗugol ɗum ko jeyaa ɗum e wurrutugol maandeeji diina Alla kan, sabu Alla daali, "Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Kono non, ko si tawi ko min taqwal qulub, ko si tawi hara ko ko yaadi e kulol Alla. Amma innugol yoɓɓanay ɗum kore maa no wi'irɗon ni waɗa piiji e defa ñaameteeji aado bee ɗum waɗee obligatoire, tawa si ɗum waɗaaka hara no wayi wa si hajju on timmaali, maa ɗum hara no wayi wa si innugol e kaari en waɗi menen men waɗaali, maa ɗum ka kaari en arti o wani, ɓe waɗuno menen hikka kadi ɓay kaari mo amen arti bee ɗum waɗee. Si yaarii non tun haray lunndike sariya on, haray iwii wonde dewal, wontii bidaa, wontii haa ɓattike wonde faggitorɗum bakkaatu. Maa ɗum aado hay si ko ñamaande ka rewetee wo rewee bee ɗum waɗee, haray ɗum ɗon moƴƴaa few. Amma non si ko warrugol fii Alla, déplacagol immo yaha hiwro musiɗɗo mum iwtuɗo Makka, hara naa e hoore hay huunde si naa fii hiwroyagol mo fii Alla, haɓɓitaaki e ñaametee, naa bee mi nelda mo, maa naa bee yo taw hara himo neldimmi. Sabu woɓɓe si fokkitii ɗo hajju hannde ko maapini ɓe, ko honɗum ɓe neldata ɓe woni tawtude ɓe, naa hay fii ko ɓe ɓe njoddi hôtel. Haray ɗum ɗon no hulɓinii. Tawi non hara naa non haray ella alaa e muuɗum. Salaamu aleykum. Naam, Oustaz, albarka buy ɗo faaminike. Albarka, assalamu aleykum. Allahu lanɗo yoɓɓo njoddi aljanna. Faamina men menen. Amin ya Rabbi. A, Oustaz, on jaaraama. On jaaraama, mi alaa toon. Yewtere mon nde labaama, Allah waɗan on njoddi aljanna. Amin ya Rabbi. Ɗo kam fayda hannde ko ɓannginani tun si ɓuri conseil fayda ko fayda on ɓe janngude ɓe ma hittinde si waɗugol recherche e piiji ɗin ko ɗum ɗo. Ah, ok. Acca, acca, min lanndal an, ko mi mari ko mi lanndo on ɗo, ko wano ni hara hiɗa waɗi chaussette. Jooni noon sa salligike, e maskugol ngol koyɗen hoore chaussette ji ɗin ɗon, haray no dagii ka dagaaki? Haray si tawi ooti salligino, si o watti chaussette ji ɗin, haray no dagii. Si tawi noon ooti fewndo o watti chaussette ji ɗin, hari o wondaa e salligi, haray ko yo ittu chaussette ji ɗin, o salligo, o wattoo ɗi. Si waɓutu goo heewitoyi noon, on tuma noon o maska ka hoore chaussette ji, ɓay fewndo o watti ɗi, hari mo wondi e salligi. Donc, si on tigi salligaaki, haray o waata Haray sellataa, haray sellataa. So tawi o tii salliganooki fewndo o wattiiɗi, hara o wondaa e salligii fewndo o wattiiɗi, haray sellataa maskugol ka hoore sosoytiji. Haray ko yo o tii salligo taw. Amma noon no wi'irɗen noon, so tawi fewndo o wattiiɗi, hari mo wonde e salligii, haray mo waawi maskude hoore majji. Jooni noon, so tawi woni hari woni o anndaa, Allah joggitoree mo ka? Ɗon haray ko si Allah yaafike mo. Ɗum noon eɗen toro haray yo Allah yaafo mo. Sabu honɗum? Ko yowondiri e dewal kon, o tii plongeotaako tun ukko e mum, o tefaali haa anndi ko honno gerdetee. No a oto école ɗo, goɗɗo ɗo innugol mi sikki ko nii doginirtee, o tii ƴetti oto ukketara o, o tawi o anndoyde o waata oto ma accident waɗi, est-ce que haray masiibo waɗaali? Donc dewal ngal kadi ko noon, o tii duwaaka waɗde hay fus e ko yowondiri e dewal haa o tefa, haa o annda, o wona pellet o anndi ko nii gerdetee so o waɗa. Na yo o tii waɗu haray mo sikkitii. Amma noon yeru ko feƴƴi kon hiɗen toro yo Allah on yaafo mo. Amin. Ko ɗum noon waɗi si mi lanndi, mi lanndo quoi. Lanndal an ɗimmal ngal wano kadi nii si ɓiɗɗo ma ɗumannike soofi, ma o jooɗo ni ka po o soofa, hara ɗa salligi saƴƴaamo ɗon. O ɗumanno, ɗum ɗon bonna salligi ka, ma hara Ɗum ɗon bonnataa salligi. Mi anndi ɗum ɗon fof bonnataa salligi haray. Mi anndi ɗum ɗon fof haray bonnataa salligi. Saƴƴugol boobo, ma sansangol mo pampers, ɗum ɗon fof haray bonnataa salligi. No tawaa noon e karamokooɓe wi'uɓe wonde haray e ɓay tun wi'aama wonde memugol haray awra bonnay salligi, haray o tii ko yo yaw salligoyo, haray salligi makko boni. Kono noon haray karamokooɓe goo yaari wonde ko so tawi hara ko awra hellifaaɗo o tii memi, woni haray bonni salligi, ma hara ko awra makko on kanko tigi woni o memi, haray bonni salligi. Kono amma saƴƴugol boobo ni, o tii ko kontetee ko e ñaawoore memuɗo soɓe, haray ko yo o tii yahu tun sooɗo haa laaɓa pos, hara e batte mum alaa ka junngo, hara luuɓitataa kadi. Sooɗorgol saabunde batte mum haray no moƴƴi, sooɗo haa laaɓa pos, hara kanko tigi mo woni yaqiin wonde batte mum alaa hay luuɓutude ka junngo makko hannde kay, haray mo waawi juuldude e muuɗum. No ɗon ko ɓuri haray moƴƴi kon tigi salligo. Si o tii no faalaa. Jooni, on anndi piiji ɗin, aslu on ko ka usulul fiqhu yiltitetee. Jooni, piiji bonnayɗi salligi ɗin, hiɗi waɗaa liste. Donc, jooni non haray liste on, nde en ndaarataa e nder liste piiji bonnayɗi salligi ɗin, tawaa to wonde mo saƴƴii boobo haray salligi on bonii. Kono non, no nder to wonde memugol awra bonnay salligi. Woni non o tii ko awra mum on kañum tigi memi, memiri nder junngo ngon, maa ko awra goɗɗo goo o memi, o memiri nder junngo ngon, haray salligi on boni. Kono non haray ko si tawi karamokooɓe goo senndindiri ɗon non, ɓeyni no si tawi hara ko hellifaaɗo, tawɗo hara o tii hellifaama, o memi awra muuɗum, woni haray salligi on boni. Amma si ko boobo, ɗum ɗon haray ko daruura, ko tawaaɗo e piiji daruurayankooji ɗin, haray ɗum ɗon bonnataa salligi, ko kontetee ko memuɗo soɓe, hay so tawii fii o memi awra boobo on, kono ɓay haray on non ko boobo mo hellifaaka, haray ɗum ɗon tawaaka e piiji bonnayɗi salligi. Haray ko ɗon woni ko waɗi caloy koy, so tawii o tii heɓii feere salligagol, haray no moƴƴi haa, sabu honɗum ko ɓeyditugol moƴƴere. Salligi on tun ko dewal, waɗugol geste ji golle salligi on ko dewal. Si o tii waɗi, haray ko baraaji o ɓeydi. Kono non si o tii waɗaali, haray ka mazhab meɗen, haray ma bonaali, haray salligi makko bonaali. Mo waawi juulirde e ɗum ɗo. Ok, mi anndaa si temps on no permettre, Allah mari ɗo lanndal. Woɓɓe no lutti ɗo, nani ɓay haray temps on ɗo, en yahi haa 40, on nani 2, jooni abbe woɓɓe kadi udditane, nani, yaafoɗo. Allah, awa, on jaaraama. Allah wattira ngal ɗon yeeso. Allah winndu baraaji ɗi. Amiina ya rabbi. Assalamu aleykum. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 64 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama dey, Hajja, en alaa toon? Janta, alhamdulillah, Oustaz no jenti on ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Oustaz en, on jaaraama, na alaa toon? Eyi, yettude Allah, boy ɗon e jam. Alhamdulillah, awa haray on jaaraama, yewtere nden labaama moƴƴi. Awa, gasi, on jaaraama onon kay. Awa, alhamdulillah. Naam, haray min kay toujours ko honno batte fii ka lanndagol ɗon fii no ɗimmooɓe amen lanndori non affaire fii salmingol ngol, e fii haray bonnugol salligi ma bonnataa. Jooni non haray wano wiirɗon non, haray woni wontirɓe enen ka wonirɗen gaaray ɗum no jarribaa haa ɓay. Wano ɗo kamɓe portoɓe hiɓe mari jikku, sa yahii ɗo woni ko e gere regilgol papier ma ɗum ko labtaane, ɓe salmina on tigi, ɓe naɓa de junngo. Hay si on tigi haray ko si fiɓii dow juɗɗen ɓaawo, ɗum anndike. Kono non, si tawii non haray wano woɓɓe si tawii salmini, wano sonnaajo si salmondiri e e kamɓe worɓe ɓen, maa ɗum si ko gorko kadi salmondiri e rewɓe maɓɓe ɓen, est-ce que non haray si tawi wano on tigi wiyan hino hoori, haray suumaye on tigi on no selli ka, haray e ɗum ɗon no bonna suumaye on haray? Ko ɗum ɗon woni lanndal an ngal haray. Ɗum ɗon bonnataa suumaye. Ɗum ɗon tawaaka ka raɓɓinɗingol, ɗum ɗon tawaaka e liste piiji bonnayɗi suumaye ɗin. Bonnataa korka few. No linti tawata ɗon hara e nder suumayeeje ɗen, maa e nder bayaana fii korka en lintanaama piiji bonnayɗi korka ɗin, ko ɗin ɗon, tawi ɗaɓɓitoy goɗɗi goo ko wonaa ɗin ɗon. Ɗum ɗon tawaaka haray, ko maaku ɗon ɗo haray tawaaka e fii piiji bonnayɗi korka. Amma non ko lutti ko mbay haray en yewtuno fii muɗum e ngal lanndal, haray hay en yewtitaaki haa ton. Kono haray bonnataa korka, fii yo mi jaaboyir ko lanndi ɗon ko. Naam, naam. Awa gasi faamike ɗon, on jaaraama, albarka Allah okku baraaji ɗin nani. Amin. Naam, ɓe maaketeeɓe Ummul Banun. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama, Acca. Ene jenti on ɗo. Ustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa, e yaafine, ko mi faala on lanndagol ko fii, wano menen wonɓe gaa ɓen. Haray si tawi wano on tigi no mari goɗɗo janngo o riyawa Warsh. Hara ko honno on tigi warrata mo faalaaɗo huƴƴagol Alqur'aana telen gaa? Ko honno waawɗon, won ɗum waawɗo waajagol on tigi? Faalaaɗo huƴƴagol Qur'aan hara ko riwaaya Warsh, deer woɓɓe no wi'i ko ɗon ɓuri welde fii. Kono ɗon haray na ya naɓir page page. Sabu defte Warsh ɗen hiɗon anndi, kanje, lannoode page kala haray aaya alaa ɗon. Ko lannoode page ji goo mari aaya. Amma non ka defte Hafsu ɗo, ɗen ɗon kala page mo ndaarɗaa, a taway lannoode page on, a taway aaya no ɗon. Nde hiɗa waylta haray ko aaya ko woni fuɗɗaade. Jooni non, hunjorayɗo Warsh, ko honno o gertata? Ko yo yaaru sumun sumun. Anndi Warsh kañum no mari sumun, ka, so on anndi fii. Ok, haray ko Warsh je ko ɓuri moƴƴude ko yaarugol sumun sumun. Amma e ɗeya defte wano Qaaluun maa ɗuma ko yaarugol ruku'u ruku'u, parce que ɗeya ɗen ko ruku'u ruku'u mari, wano enen o Hafsu ɗo ko nisfu nisfu marɗe maa rubu'u rubu'u. Jooni non wano ka Warshu, ɓe mari sumun sumun, yaani jeetataɓal hijibe. No jeetataɓal e juzu. Donc haray o tii ko ɗum ɗon ƴettata sumun kala, o jannga ɗum ɗon, o fillitoo, si ko laabi 100 o heɓi no haqqille ɗen weliri. Won woodi woɓɓe, si ɓe fillitike page laabi 10, haray ɓe hunjike. Woɓɓe naɓay laabi 20 si hunji, woɓɓe naɓay 30. Ko dépend no hakkille ɗen weliri non. Donc haray ɗum ɗon ko goɗɗum, haray ko ɗum ɗon ko noone goo. Noone ɗiɗaɓo on ko waqfu e ibtidaa'u on, haray ko no juuti, min mi sifanto ɗum ɗon fof, haray no juuti ka téléphone ɗo. On ndaaray ɗum, parce que waqfu e ibtidaa'u on ka tajwiid Hafsu e ka tajwiid Warsu no serti. Donc no woodi nokku goo ka Hafsu tawa aɗa waawi daraade, ka Warsu hara ɗon daretaake. Donc si iwii ɗon ko ka ɗuma, ka hamza, ka hamzaaji, ɗon anndi kamɓe ka Warsu sukun arata ɓaawo hamza, e tanwin arata ɓaawo hamza. Donc haray ɗum ɗon no serti e no Hafsu on janngirtee non. Donc haray ko ɗin ɗon o tii wattanta hilla e muɗum, amma fii darooɗe ɗen, o tii eto janngira sumun sumun. Haray ko ɗum ɗon mi waawata yewtude on ɗo, ko raɓɓiɗɓe haray jamaa buy no habbi. Amma so ɗon faalaa détail ɓurɗo ɗum ɗo, inchallah haray on noddoyay, ara ɗum ɗo gasi, inchallah. Mi ɓannginanay on no welira fii. Ɗum miɗo waawi waɗande on jadwal mum kay, min naɓana on, inchallah, jeɗ. Ah, inchallah. Haray ɗum ɗon welay min. Jooni mi non lanndoto Hajja en ɗo on tuma si lanni, ka hara honno on tigi en ɗo. Ɓay haray hannde on jenni, on tuma haray ɗe waawi wattirde yeeso si Allah jaɓi. Maa nde maroyɗon darsu o, on anndinay lan, mi tindina on méthode no ɓuriri welde fii goo kadi. Inchallah, inchallah. Awa, albarka, yo Allah waɗ windu baraaji ɗin. Amin ya rabbi. Waɗi tande ɗo, jooni sa mi anndaa si won ko si woni 45 hakkay ɗon. Ii, haray no moƴƴi haa, haray woni 23h40. Ngir mi udditande ɓe ɗo. Ɓe ma naatirɓe email ɗo, maaketeeɓe Marliyatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on njaaraama. On njaaraama, na alaa toon, sa ene jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Awa, on njaaraama, ribatte yewtere nde men nani. Awa, on kay on njaaraama, yo Allah arsuku en waawugol faamude. Na noon ko weli fii, parce que no ɗuuɗi, ko jantiɗen kon no ɗuuɗi, haray aayeeje ɗen e ɗum on kalimaaji ɗin. Haray no ɗuuɗi moƴƴa, ko ɓay tun haray wonande enregistré ɓen haray o tino waawi jentorde seeɗa seeɗa. Haray ko ɗum ɗon tun waɗi si ƴettirɗen ni. Si na ɗum kan haray ɗum ɗo ko darsuuji buy hawtuɗen ɗo. Ko goonga, kono Allah wallay. Kono. Hari ko question goɗɗum falno ɗo. Minen wonde si mi yehi ni vacances. Ko minen e portoɓe wondi, bon, hara mi wawata juulude toon. Bon, jooni noon mi lanndi si tawi on tigi si arti, si no waawi kontude balɗe ɗe o juulaali ɗen, arta ɗe juula on tuma si ka suudu ga. Ɗum ɗon ka mazhab Imam Malik, ɓooti no waawi yoɓude. E riwaya Cheikh Abdourahmane Al Akhdari, e mazhab on ɗon, on haray ɓooti no waawi yoɓude, par ce que na hay Malikiyankooɓe ɓen fof fotti wonde haray waɓutuuji fuutiiɗi bani Aadama ko yo yoɓe. Kono so on ndaari wano deftere usulul fiqhu, fayre deftere nden ko nde fiqhu, ko nde usulul fiqhu, anndiraande wiyeede Lakhdari ka meɗen, kanko ɗon himo wi'i wonde bani Aadama ko yo calcul waɓutuuji feƴƴirɗi mo juulaali ɗin fof, haray ko yo calcul ɗi o yoɓa. D'ailleurs, na hay yo naatu e naafugol, hay suumayee ari na yo naafu, na yo juulu qiyamul layli, ko so tawi mo mari waɓutuuji ñawlaaɗi yoɓeteeɗi. Donc haray ko yo yoɓiti ɗum ɗon. So yaari e mazhabu on ɗon on, haray si oti arti ko yo calcul waɓutuuji ɗe ñawliiɗi ko yoɓa. Ko yoɓa. Ɗum ko, ɗon ko mazhabu goo. No woodi mazhabuji wiiɗi wonde waɓutu ñawletaake few, no jeyaa e muɗum mazhabu zahiriya on. Kamɓe ɓe wii wonde waɓutu ñawletaake few, kala waɓutu feƴƴirɗo ma perdi on ɗon. No fota si goɗɗo waldi, goɗɗo waalike o hirtaaki jooni weeti bimbi, woni haa ñalli fewndo soƴƴaari hewti. O innay bee mi ñaama hiraande an ko mi ñaamaynoo ko non si mi ñaama soƴƴaari ndi, ɗum fof ƴay ka reedu. Heƴata. Donc kamɓe ɓe yaari on ɗon ɓen, e kadi ɓe inni wonde hay nokku ɓe yi'aali ka winndi wonde goɗɗo e Allah haaldi wonde Allah ñawliimo fanaama alansara haa nde o heɓi feere o. Ko ooti toon deesidande hoore mum ñawlo, kañum woni deesidande hoore mum yoɓa. Kamɓe ɓe inni julde ñawletaake few, no woodi jogitiiɓe ɗi mazhabuji. Donc haray tawi woni o yaari mazhabu Imam Maliki on, haray so on artoyi kala ko ñawli ɗon waɓutuuji ɗi fof muɗum yoɓe. Donc haray yoɓiron ɗi kadi no ñawlorɗon non. Ko ɗon yoɓirgol no ñawlori non. Jooni wonɗo e hoore voyage, e darɗe nayi nayiije ɗen fof ko ɗiɗi ɗiɗi o juulata. Donc haray ɓay haray fewndo ñawli ɗon ko e hoore voyage wonno ɗon, ko yo on juuli nayi nayiije ɗen fof ɗiɗi ɗiɗi ka yoɓutugol. Si on juulay kadi e waɓutu feññintenooɗo ko yo on feññin hay si ko ñalorma. Waɓutu suuɗetenooɗo kadi wano fanaama alansara ko yo suuɗu hay si ko jemma wonɗon mo yoɓirde. Sabu masalan wano so on juulay, on anndi ko yoɓugol geeƴe, kono ko ñalorma wonɗon, ko yo juulu feññinon. Si goɗɗo ari tawi ɗon juula ñalorma ɗon feññinine, ko ɗum watta? A feññinay ñalorma, ko yo a wi'u hii, ko geeƴe mi woni yoɓude ɗe mi ñawlino. Ɓay noon geeƴe koko feññinte, mi feññinay ko ñalorma. Donc si ko fana wonɗa yoɓirde jemma, ko ya suuɗu. Donc ka mazhabu Malikiya haray ko non. Haray ko ɗum ɗon mi wawata ɓanginande on ɗo ka raɓɓiɗi ɗo. Awa, on jaaraama, nanike. Albarka, Allah ɓeydu baraaji ɗi. Amin ya rabbi. Naam, Oustaz, haray honno woni 23 heures 40, 39 jooni haray en hakkay ɗo ɓawni leer 2, haray min acca fowto ɗon kadi, inchallah. Haray inchallah. Ɓen ɗo ɓe jaabaaka ɓen, haray ɓe ɗo kadi no waawi muññitorde haa yontere hannde, inchallah. So jooni yontere hannde jaɓi, haray waɗa *61 on law, haray fuɗɗora ɗe ɗo, inchallah. Oustaz en, haray yo Allah lanɗo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, e faamina men menen kadi suka ɗiɗo piiji, par ce que ɗum ɗo no, ɗum ɗo ko si ɓe montoyi ɗum ɗo, woti jentoro ɗon doy doy haa faama buy, ngam makirɗon no ɓe aray no ɗuuɗi seeɗa. Haray no metti faamude nde wootere, kono alhamdulillahi, haray ɗum ɗo kadi hino moƴƴi faamugol ngol. Haray min weltike fota, min torike Allah, Allah weltana on, yoɓa on jannatul firdawsil a'la. Amin ya rabbi, haray on kay on jaaraama buy, en torike Allah, yo Allah o weltana en, haray onon kay yo Allah waɗa on joddi aljanna, sabu na ko dattande daranagol diina kam, wala nande woni ko on ɗo waɗde ɗo ni, accitugol haajuuji mum e saa'iiji fof tawa tara no datti dari no waɗande yimɓe ɓen ɗum ɗo, tawa hara oti habbaaki joddi e junngo hay gooto, so wonaa e Allah subhanahu wa taala taguɗo mo on. So en torike Allah, Allah mo joddi mum lellata on, yo Allah yoɓu on. Jamaa on annditanaali on, yo Allah anndan on. Jamaa on faljanii on, maa ɗum yi'anaali on, yo Allah, en torike Allah, yo Allah yoɓu on, anndana on. Sabu no bani Aadama no waawi ronkude anndande goɗɗo, maa waɗanaa mo hannde o yejjita. Min torike Allah, yo Allah o maran on ka bonataa ɗon. Amina ya rabbi. Waɗana en fof meɗen. Waɗi on jaaraama, albarka buy, haray min salminii ɓe ngure nden ɓe fof maɓɓe ton. Awa, gasi, on jaaraama buy, albarka mooɗon onon. Awa, haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah hokku en waalugol. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe, haray no anndirɗen noon, haray hirde men nden ko ɗo woni hattude hannde kadi, inchallah rahman. Haray ɓe jaɓanaaka lande ɓen, haray men tori yaafo fii ɗen anndi haray woni 23h40 ni, haray ɓen neeɓi seeɗa e muɗum. Haray en hattay ɗo hannde, kono ɓay haray no anndirɗen non, haray yontere bee hiɗen mari bayaana kadi, haray ko jaabitaaka kon hannde fof, inchallahu, haray ɗum ɗo no waawa jaabeede yontere hannde kadi. Inchallahu, haray ɗon weltana, hiɗon du'ana, en torike Allah yo Allah weltana en, en fof meɗen mooɓindira en, en fof meɗen tummbindira ka Jannatul Firdawsil A'la. Haray ɗo men weltani équipe Laawol Kisal ngal fof maɓɓe, ɗo men weltani kadi e auditeur ɓe ɓen fof, wonɓe jentaade ɓen e wonɓe kala tammbitaade no Laawol Kisal yaara yeeso, e wonɓe wallitaade men sarsugol ngol, e wonɓe wallitaade men e ustaasiiɓe wonɓe wallude men naatugol waɗana en yewtere, e kala e wonɓe naatude jentitoo ɓen, haray on fof mooɗon hiɗon weltana, onon ka radio ɗo, onon ka groupe e fii sonnaaɓe hisuɓe, haray on fof mooɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana, en torike Allah yo Allah naɓiran en ɗum ɗo yeeso, yo Allah ɓantu e fii oo ɗo radio, ɓanta kala radio udditaaɗo, hara ko fii Allah woni ko udditira. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray min salminii gooto bee e ko woniri e famille muɗum e yettoore mum nde no yiɗiri noon salminoreede. Haray en inni kadi en yontere hannde, si joom yontere hannde jaɓi, haray e leero woowu ɗon, inchallah. Haray yo Allah waɗan ɗon tawno en yontere hannde kadi. Haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.